Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, musidɓe an tedduɓe. Mi salmini on, miɗo lanndo sino e jam, onon e ɓeynguure mon nde. Mi anndaa si tawi hara woɓɓe mon no sutii lan. Si tawi woɓɓe mon naati, min on mi sutaaki hay gooto nini. Ok, woɓɓe fuɗɗi naatugol. Hannde ɗo ko mi fala en yewtude ko fii haala e Pular kan. Haala Pular kan ko haala hittuka en. Haala ka haanuɗen ko wiyetee kon dankitagol. E naatuɓe wo yo sendutu vidéo on. Naatuɓe wo yo sendutu vidéo on. Naatuɓe wo yo sendutu vidéo on, yandi. Naatuɓe wo yo sendutu vidéo on. E musidɓe an tedduɓe, si tawi no woodi ni ni hesum, ko tawi kon haala men Pular ka ni ni, ka fuɗɗitike wuurugol. Tentini noon ka réseaux sociaux ji ɗin arno. Jooni e yi'e ɗo yimɓe buy no waɗa live ji, ma hino yewta haala Pular, ma hay ko wi'eteno kon fonctionnaire ɓe hersirnooɓe wowlugol Pular si yimɓe ɓen tumbi. Ɗum ɗon miɗo ɓuri e tanƴinaade ko toɓɓere hittunde nde haanuɗen tambitagol, nde haanuɗen wattirgol yeeso. E leydi men ndin kadi, leyɗe Afrik ɗen fof hannde hino miijitaade fii yo heɓu ko wi'etee kon haala leydi, ma haala leydi ndin, langue nationale. E yi'i wano Sénégal hannde, hay ka parlement maɓɓe, ka radioji, hiɓe hittini fii Wolof. En yi'i kadi wano Mali no hittiniri non. En yi'i kadi Mauritanie, ka parlement maɓɓe. En yi'ay yimɓe no daro ton wowla Arabu, woɓɓe wowla Français, woɓɓe wowla Pular. Leyɗe Afrik hella ka funnaange, no woodi nokkeeli buy ton hannde, Swahili no wowleede, ma hara Lingala. Afrik no miijitaade e fii artugol e haalaaji mun ɗin. Hino annda lorra heɓii ɗon ka jannde, senditane en vidéo, musidɓe an tedduɓe. No annda lorra heɓii ɗon ka jannde Afrik, éducation on. Hino tawa e ko wi'etee kon anngal janngugol haalaaji mun ɗin. Leyɗe dooluɗe en ɗen ɓe waɗi haa sikkituɗen e pine men ɗen. Senditane en vidéo, musidɓe. Yandi. Yehi haa yimɓe buy e sikkitii pine men ɗen. Sikkitii hoore mum. Ko ɗum waɗi buy e men hannde jaɓaa wondema hiɗen waawi janngude haalaaji men ɗin. O yi'i hannde francophonie on ɗo. Kamɓe tigi jooni ɓe semmbinde ko wi'etee kon haala muynaaka kan, maa ko ɓente kon haala yumma on tigi kan, langue maternelle. Kono tradition on tigiri ma firtugol ngol ka Pular ko haala muynaaka wi'etee. O yi'i hannde radioji buy no udditeede. Wowlayɗi Pular, Maninka, e yi'i wano RFI, en yi'i wano VOA, Voice of America. Ɗum ɗo fof ko holli kamɓe portooɓe ɓen, kamɓe ɓe attitoto piiji ɗin. Hiɓe suti wondema Afrik faalaama artude e haalaaji mun ɗin. Ɓe yi'ude kadi ka réseaux sociaux ji ɗin. Portooɓe ɓen kamɓe ɓe ƴoƴƴiti, saa'i wo kamɓe ɓe attoto huunde. Si duuɓi aroyi ɗo, a taway piiji buy hara ko kamɓe kadi jogiti, hay haalaaji ɗi jogiɗen ɗi. Kono enen buy waawataa yi'ude so wonaa saa'i muraan ɗum laawi. Lagine ka men, Jibi Seeku Tuure, haalaaji national ɗin hino eteede fii yo jannge. Wano Seeku Tuure en kamɓe ɓe fuɗɗino. Soso e Pular e Maninka. Laamu militaire ngun ari, Lansana Conté en. Ɗo yo ɓe maru yeru ko woodi kon ɓe takkida e français on. Kamɓe ɓe itti fow. Yimɓe ɓen fow nana e tooɗe yimɓe no jala e hoore mum. Min mi janngataa oto mbooti mboddi. Ko huunde le waawnoonde wallitaade, huunde kelɗunde ɗum. Kono si on no Lansana Conté hari ganndal ngal no heewi haa, ɓe ari ɓe hayki hay yeru ɗum ɗon ko woodunoo ko. Ari kadi haa hannde buy e me'en haqqille mum fuɗɗi nanngitude ɗum ɗon. On janngi ɗe balɗe ɗo article musiɗɗo me'en Guinée Matin hino winndi wonndema haray yo Soso suɓe fii langue nationale. Kono buy enen Lagine ma hay Afrik, ko goɗɗo ɗuuɗi wo, si tawi on alaa ka fewjetee ton, hara yimɓe ɓen hino huli, hino sikkitii hay hoore mum. Lagine hannde, Fulɓe ɓen hino ɗuuɗi. Pular no wowleede nokkeeli fow, Maninka no wowleede, Soso no wowleede. Si haala hannde suɓete ɗon fii leydi ndin fow, Pular waawataa accireede ɓaawo. Si tawi laamu ngun ko faalaa ko nunɗal, laamu ngun kadi, yimɓe kadi Fulɓe ɓen tigiri no anndi haaju mum, no anndi pinal mum. Ko piiji ɗi yimɓe men ɓe finanaa yewtugol. Maa buy anndana, hinaa janngirɓe nano, hinaa janngirɓe ñaamo. Si ɗa wowlude ɗi piiji, haray ko ɓuri ko hiɗa kirɗa ɓe. Kono si mi watti yilla, giral men fewndingal ngal ɗo, sukaaɓe fewndinɓe ɗo hannde, buy e maɓɓe hannde mara nden ɓitteende wowlugol Pular. Réseaux sociaux ji ɗin ɗo ko seede. Duuɓi feƴƴinɗo miɗo marno muuseendi buy. Kono no wonno yaarude, hannde miɗo waawi wi'ude, no woodi ka goɗɗo yaltintinta miijo maa faale, maa inna do janngo no waawi moƴƴude. Si tawi ɗum ko fuɗɗi ɗo waawi jokkitaade. Yimɓe ɓen yalta e hutitagol hoore mum. Yimɓe ɓen yalta e nanndintinagol. Yimɓe ɓen jaɓa hoore maɓɓe. Ka haala maɓɓe, ka ñanndu maɓɓe, ka ɓornateeri maɓɓe, ka pine maɓɓe. Hiɓe waawi janngude français. Hiɓe waawi janngude diina. Hiɓe waawi jokkude ɗiɗo piiji fow. Kono pinal men ngal, haala men kan, naamu men on, ɓornateeri men ndin, haray wattiraali ɓaawo. Kono ko muraadu mettindu yewtugol. Miɗo waawi non wi'ude, si mi ƴettii wano duuɓi 10 ɓaawo ɗoo ni, maa duuɓi 6, 7 ɓaawo ɗoo, hannde hino weli wowlugol ɓuri on sey. Si mi wattii la hannde yeru wonɓe lan ɓen faamude, wonɓe lan ɓen jokkaade, wonɓe ɓen faamude ɓataakuru an ɗum, message an on, miɗo waawi hannde wi'ude hannde hino hoyanii mi seeɗa ɓuri duuɓi no feƴƴunoo ɗoo. Ɗoo kadi piiji buy waawaama golleede. Hannde en yii ɗoo Puuto, gooto ɓittaaki, woni ko fonctionnaire jo, woni ko ministre jo, woni ko mawɗo musidal, woni ko suka. Ɗum ɗon ko noone e golle ko waɗuɗen. Ko wano non kadi si en ƴettii wano leppi, si en ƴettii wowlugol Pular kan toode, haala Pular kan. Hannde so watti la ɗo politicien ɓe ɓen buy, o yiyay ɗo ɓe ƴetta konngol ɓe wowla Pular. Hara ɓittinaaɓe. Wuri woɓɓe e maɓɓe toode, sa jentike hiɓe wowla, an tigiri a weltoto. Wano neɓiraaɗo mi nani e Sellu Balde no wowla. Mi jenti Pular makko ngal, min tigiri mi tawi miɗo welti. Sellu Balde e UFDG. E buy hannde mara nde ɓitteende. Min miɗo ɓuri e tanƴinaade ko huunde nde haanuɗen semmbingol, huunde nde haanuɗen wakkilagol fii no yaarire yeeso. Ko huunde wootere jamaa o waawata faamude. Wano o politique, ko pi'un, ko saa'i. maa ko yowondiri e aaden gooto. O politique on ɗe waɗde. Pinal ngal non ko huunde luttaynde fannama bani Aadama on no wooda. Fannama bani Aadama on no wooda. Accugol haala men Pular kan ka maaya ko noone e warugol pinal mum ngal, warugol naamu mum on, cosaande mum nden. Ko noone e mulugol hoore mum. Woɓɓe mo yii nde windande ko mi windi ɗo. Min ni, laisser le Pulaar mourir, c'est une suicide culturel et identitaire. Accitugol haala Pular kan ka maaya, ka mula, ko noone e mulugol hoore mum. Si en maray non kadi ka haala ɗo, ko bee ka ƴetta baŋŋeeji ɗiya haalaaji no wuuriri non. Kono ɗum no metti faamangol yimɓe buy, ɓe muutaaki. Maa hay si tawi ɓe muuti e ganndal, ɓe udditanaaki fii no haala marire. No metti yewtude yimɓe ko tawata ko ɓe yi'ata kon hoore maɓɓe, ko ɓe jananɓe e hoore maɓɓe. Goɗɗo hino hewta, tawata pinal makko ngal woni e hoore makko jananal. Ko ɗum wona hannde si en tummbondirii ɗo, goɗɗo e men limi e Pular. Ma lanndaama ɗo mbuuɗi ɗin ko jelu, a inni ko guluuje 10. Ko an wonata janano. E hoore, wi'oowo on ko 10 000. Hannde si en tummbondirii, wowlugol haalaaji men ɗin, maa naamuuji men ɗin, ko janani e hoore men, ɓuri ko woni kon jananun e men. Buy e men ɗo hannde haray a taway ko français ɓuri hoyande ɗum. Maa hara ko arabu. Maa hara ko pine janane ɗen ɓe yiɗi ka maɓɓe ɓuri ko ɓe woni kon. Ko holli, hay hoore maa hino waawi wonde janano e hoore maa, si tawi a wowti jokko yimɓe. So wattii la hannde leyɗe men ɗen Afrik, enen ko en hoɓɓe ka leyɗe men. Si portoojo iwii France, o arii Lagine, a taway ko o taakam ɓuri jibinaaɗo Lagine, mawni Lagine. Ko honɗum mi faandii? Ɗatte ɗen fow, panooje ɗen fow ko e français winndaa. An si ɗa Lagine, ko ɗon jibinaɗaa, mawnuɗaa. Si a waawataa français, ko yaa lanndo ko honɗum winndi ka panowal. Sa yehii e bureau, ko yaa ɗaɓɓu traduisanoowo ma. Français jo mo araali Lagine haa hannde, so o jippike ka aéroport, o ɗaɓɓataa nantinanoowo mo. An heɓaaɗo e nokkuure nde woni ɗon duuɓi 50, soosoojo, jibinaaɗo Beesiya, Beesiya, ka aéroport ɗon hannde. Maa Kalum, so yehi ka bureau ɗon, si tawii naamu o tawi on faalaaɗo jaɓude, ko bee kanko, ko kanko ɗaɓɓata traduisoowo. Maamu, jibinaaɗo Maamu, mawni Maamu, woni duuɓi 60, si o waawataa français, so yehi ka justice ɗon, ko kanko ɗaɓɓata traduisoowo. Portoojo si iwii nokku goo, si o arii, ko o taakan. Ko ɗum anndirton pinal goɗɗo ngal hino hitti. Si en maray haala men kan kadi, kono ɗiya haalaaji mariraa non. Ko ɗiya haalaaji no mariraa non. Kono ɗiya haalaaji mariraa, ko bee wona noone e wallifaaku, noone e littérature. Ko bee haala kan ka winde, ka jannge, ka gollitire, ka mediyaaji. Haala arata e innataa ɗo tun jooni, buy ko faamata ɗo, si en inni janngen Pular, koko ɓe arata ɓe inna ene, ko honno otowal wiyetee e Pular? Ko honno avion wi'irtee e Pular? Kamɓe ɓe sikka ko ɗum wiyetee janngugol Pular. Buy ɗo aynna ɓe tun, ene wowlen Pular. Goɗɗo weynama, ko honno fenêtre wiyetee Pular? Ɗum yowaaki hay e janngugol Pular fus. Hiɗa waawi wonde hara ko avion wi'ata. Si tawi a janngay avion wa ngal no moƴƴintinirtee, mécanique e Pular, anndu haala kan no wuuri. Hinaa inɗe piiji ɗen tun wi'etee janngugol haala. Enen non buy ko ɗum waaweten faamude. Wano leydi ka mi woni ɗo Hollande, inɗe ɗo buy hannde ko anglais. Ma hara ko français. Kono hatta ɓe janngude haala maɓɓe kan. A janngay selluka makka on, grammaire makka on. Enen non haa jooni yimɓe goo hino ƴetti pinal men ngal ko gaño, imma diina, ma gaño ganndal portongal. Ko ɗum wiyetee yo hoore ma wontu janano e hoore ma. Ko ɗum waɗi, si en janngay haala men kan, ko bee janngen ka baŋŋeeji ɗi mboy. Winndugol defte, littérature. Moƴƴina gimɗi, des poèmes. Saakita, moƴƴina journauji, jayndeeji, moƴƴina radioji, télévisionji. Hara pinal ngal hino ka diina. Pinal ngal hino ka gannde kese. Hono ganndal ngal, haala kan hika ka diina. Janngo ɓen waajoto ɓe waɗa hutubaaji. Ko kan haala ɓe gollitirta. Ko kan ɓe waajorta. Ko kan haala kadi ɓe gollitirta fii janngugol gannde kese, nouvelle technologie. Ko kan haala gollitirte ka maakiti, ka luumo. Ko kan haala ñeeñuɓe ɓen gollirta, awluɓe ɓen, labbooɓe ɓen, farbaaɓe ɓen, yimooɓe ɓen, gimɗooɓe ɓen. Ko ɗo wi'etee haala kan hino wuuri. Haala kan hina argol tun inne ɗo jooni si ɗen firde defte diina ɗen. Hina argol tun no jooni haray, ko honno cuisine wi'irte e pular. Hina ɗum wi'etee janngol haala. En waawataa janngude haala kan tawata ñeeñuɓe ɓen no waɗa sera. Golleeji maɓɓe ɗin kadi ko bee huutoree fii marugol haala kan. Kono mi yeetike on hino hattonjini e ganndal yaajungal e yi'ande woɗɗunde e suusugol si ɗum waɗa. Mi wannan on misal hannde ñalorma ɗo. Mi ƴettii ɗo winndannde e gimol ngol Sayfon waɗi ɗe balɗe ɗo. Hino winnda e français, texte on. Mi publie texte on. Ko texte on min on mi publie. Kono o yi'ayno ko feƴƴata ko. Yimɓe men ɓen buy no faaɗi haqqil. A yii, no jaka ustaade, honno jettoto musique? A yii jooni ko ustaade ɓe waɗi promotion yimooɓe ɓen. Ko haa hannde ko honde tuma yi'uɗo Allah nga page an ɗo miɗo publie ji yimoowo. Nege musique. Haa hannde ko honde tuma yi'uɗo lan ɗo miɗo ari miɗo publie yimoowo. On yi'aali lan. Miɗo woowi waɗde ɗo videoji, mi wowla fii pese e fii gimi. Hii, mi waɗiino ɗum ɗo. Si mi fuɗɗike kadi, buy ko artata, e ko hen ustaadi jo wolanta fii musique? Musidɓe, yaññine salaaji mon ɗin seeɗa. Piiji ɗi wonde hiɗi kafi, wonde hiɗi serti. Hinaa ko faamuɗon kon musique, maa ko faamuɗon kon pese, haray mo kala ko ɗum gollitirta. A waawataa gollitirde haala, a waawataa wuurnitude haala. Ñeeñooɓe ɓen, ko ɓe gollata kon fof ko haykete. Kan alaa. Ko mi waawata faaminde buy e mon kadi ko ɓe faamaa ɓen. Nde goɗɗo no waɗa gimol, si tawi hara gimol ngol no kelɗi, ko bee yuɓɓee, ko bee waawa, ko noon e poème. Ko texte non winndaaɗo. Hay si tawi o aray tun woni o wowla. On texte, goɗɗo no waawi mo janngude, ekkitora haala kan. Goɗɗo no waawi mo janngude, waawa faamude pinal ngal. Goɗɗo no waawi janngude, annda ɗum ɗo ko e duuɓi hen ɗum wowlano, ko honno ɓe woni miijitorde. O waawude faamude. Yimɓe men ɓen, buy e men inna hino janngi, buy e men no faaɗi haqqil. Buy e men no faaɗi haqqil. Buy e men janngay e français. Ɓe faamataa si wonaa ko e français wowla. Ñande goo mi wondi e goreejo am, eɗen yewtida. Wonnoɗo waɗde, mi anndaa si ko ɗum a wonno waɗde, ko économie e finance o wonno janngude, université. Kono hari o anndaa proverbe no e pular. Ko jannguɗo haa université. Ko pular men wowlata. Ɓaa mi yeetike mo littérature pular no woodi, kanko e ɗum alaa. Wo ɗum alaa. Mi inni mo tindi ko wolta ko e pular, ko honɗum ɗum wiyetee? Wono ɗum hinaa proverbe no. Kanko emo anndi ko wiyetee proverbe ko si tawi ko e français wowla. Goɗɗum waawataa wonde e pular ko wiyetee proverbe. Nayi koye musiɓɓe. He yimɓe men, musiɓɓe men ɓen, a yiyay ɓe jogi ɗo diplôme ji njani. Kono hara pinal miskala zarratin ɓe jogaaki. Hara ko London ɓe janngi. Hara ko Washington ɓe janngi. Hara ko Paris ɓe janngi. Hara ko Saudi ɓe janngi. Hara ko Égypte ɓe janngi. Ɓe jogaaki pinal. Hiɓe jogi noon diplôme ji. Hara ko hiɓe jogi diplôme ji. Kono ɓe wondaa e pinal. Ko ɗum ɗo woni sonjude société men enen fulɓe ɓen. Yimɓe jogiiɓe diplôme ji. Hara ɓe wondaa e pinal, ɓe wondaa e faamu. Ɓe ara kadi, ɓe jooɗo e hoore men, ɓe faaminkino kadi. Wondema ko kamɓe jogitii saabiwal ɓuttu aduna. Wonɓe ɓen janngude aduna. Ɓeeɗa yeetoma ko kamɓe jogii saabiije moƴƴere laahara. Hara ɓe fow ko bumɓe haanuɓe ɗoweede. Hay si tawi onon hiɗon suti koye jalbinanaaɓe. Awa haray musiɓɓe min koye on baŋŋe mi ardi ɗo, mi addi on texte nde windande. Ɓe yalti, he, a yi ustaasijo no jento. Mi, ono ɓe waɗa ɓe ɗo ɗi peseeji. Ko anndirton, musiɓɓe, si yimɓe woni, ɓe mara pinal, ɓe wonda e faamu, hiɓe waawi yooleede yimɓe fuu faa fuu yoola ɓe. Ndaare ɗi peseeji wonaaɗi waɗeede ɗo hannde ka hakkunde men enen fulɓe ɓen. E haalaaji wowleteeɗi ɗin. Si tawi ko société faamuɗo, yimɓe finuɓe, on nanu intellectuel ɓe men ɓen, ɓe jentotaako ɓe tournayɓe peseeji. Neegoy. Ɓe jentotaako ɓe. Ɓe annda ko hen ɗum ɓe woni, ko hen ɗum ɓiɓɓe ɓe wona ne'ireede. Ɓe waajotooɓe ka khutubaaji, ɓe jentotaako. Jooni, ñanden ɗo, goɗɗo yaltiiɗo inni honno faalaaɗo o yo yaru beere. Ko hombo woni hawrondiraade e ngol jimol? Yimɓe buy yalti windi ɗum ɗo. Wowli waajike ka. Min si mi ƴetti texte mo oya windi, mo Sayfo waɗi on, texte on mi ƴetti. Hinaa jimol ngol. Ko o woni wowlde ko fii tampere, ko honno goɗɗo wondirta e ɓeynguure mum, ko honno accirta ɓe yaha. Min mi firti ɗum ɗon. E o wonnooɗo yinde faalaaɗo o yo yaru beere. He, hiɗen wondi e angal pinal. Jooni, ko e société men enen. Mo kala yo beere yo yare. En fof en jentike ɗum ɗo. Ɓaa tawi ko bone huuɓituɗo. Waajotooɓe yaltaali wi'i yo accu. Si goɗɗo waɗi kadi yewtoore goo, tawi haqqille hino waawi sorude, ɗa waawi miijitaade goɗɗum ɗon. A fensiti nden ɗon, ko wondema ɗa waɗi promotion musique, ma ndaari ustaadiijo no fira Alqur'an no warri ni. Yimɓe men ɓen no fanɗi. Ɗa anndi ko honto ɓe njanɗinta golle maa ɗen? Ko saa'i ɓe faala ma fanɗingol. Saa'i fokkituɗaa njanɗugol, ɓe fanɗina golle maa ɗen. Jente nde yewtordo min yon ɗo. E nder société men on, si ɓe faalaama fanɗinde ma. Ko golle ma ɗen ɓe njanɗinta. Si a faalaama njanɗude, ɓe fanɗina golle ma ɗen. Mi firtana yo. Ko honɗum woni ɗum? Ko texte mo mi traduction mi addi, ɓe ara ɓe na, ndaari aden firuɗo Alqur'aana, Fatiha haa Naasi. Ndaari ko woni ƴettude winda fii goɗɗo. Anndi ɗo ko yaa yi'u wonde ma mi firi Alqur'aana. Ko golle njane non. Kono ndaari ko woni waɗde ɗon ko wonde ma mi fanɗi. Nagoy. Si ari tata ko min ka min mawnata, goɗɗo no wama, a on firgol Alqur'aana ɗum ko fusi non. Goɗɗo goo kadi waɗino sifa ɗum. Ñanden ɗo hay woɓɓe wi'ino lan ɗum ɗo. Tawi nden ñande ko ka mi fanɗata. Goɗɗo e maɓɓe inni, a on firgol Alqur'aana, goɗɗo yimɓe firino ɗum, buyno firi ɗum ɗo. Ko wonde ma ɗon koye mi fanɗu. Ɗa si tawi kadi koye mi fanɗu, ko njanɗingol golle an ɗen. Hay goɗɗo no waawi firde Alqur'aana fow, o jooɗo o winda kadi fii jimɗi, jimi yimɓe. Ayi, a nani sifa ɗum? Ɓe ustaasiiɓe. Musidɓe, hiɗen ko en kawtal ka Facebook ɗo. Hey, musidɓe, leñol men ngol no hatonjini e yohugol, yohuɓe lekkol. Woni ko diina ɓe jangi, woni ko français ɓe jangi, udditiɓe ko'e. Fanna ma en heɓaali ɗum, en yaltata e nder ndu duluru ndi tumbiɗen ɗo, ndi tumbiɗen ɗo. Awa ko e on baŋŋe min mi ƴetti texte on, mi traduisi. E nder texte on kadi, a mara hay haala woota. Ka wi'ete ka dagaaki. Jooni mi artana on ka haala Arabu. Haala Arabu kan, ko en ɗum mari ka? Mi lanndo, ko en ɗum mari haala Arabu kan? Sa faalaama waawde haala Arabu kan, ko Alqur'aana tun janngata? E hadiise? Ino fellita. Siɗa a waaway haala Arabu kan, ko bee jannga gimɗi winndanooɗi adi Lislaamu arde. Mawɓe men ɓen Fuuta Jalo, alaa mo janngaali ɗum. Ko ɓen te honno shu'ara'ul jahiliya. Ko Imrul Qays en ko yimata kon. Adi Lislaamu arde. Ko hen ɗum ɓurete manteede nder ton? Ko beere e rewɓe. Ɗin gimɗi. Goɗɗo janngay ɗin ton. Ko janngetee kon ton ko beere, mi wi'i. Ko ɓuretee janngeede e ɗin ko fii mantugol beere e rewɓe. Ɗin ɗi janngaama Fuuta Jaloo. Fii yo jama on ekkito haala Arabu kan. Faama firo Alqur'aana on. Faama hadiiseeje ɗen. Haa hannde no woodi janngayɓe ɗum. Ƴettee Almaqaama, deftere ɓurnde nden mawnude e fayda e ko winndaa kon e haala Arabu. Ko janngataa kon nder ton fof ko jikkuuji moƴƴi. Ego musidɓe, piiji ɗin ɗo foppo, e yonaa yewtugol yimɓe men ɓen. No gasa buy mara notion faamugol piiji kon ton. Ƴetten deftere no gasa woɓɓe mon nanii nde hay si janngaali nde. Alfu Layla wa Layla. Mille et une nuits. Mille et une nuits. Mo janngaali nde o fayda nanii nde. Ko wona ko winndeede ton fof ko Bukhari e Muslim janngete nder ton e Qur'aana. Awa haala sika marete, no woodi piiji buy janngeteeɗi, no woodi piiji buy winndeteeɗi. Haray na kanji woni faandude nden. A alaa ekkitorde ɗo haala, honno waawugol haala kan, hara ko faandiɗaa, ko wonde-ma ko waɗugol tun boni. A min mi yi'i Sayfon, hara jooni mi faala min kadi tawtude yimooɓe ɓen. Ko texte min on mi windi, mi hendi mo e français. Texte gimol ngol. Mi jenti. Mi tawi tun yo mi, noon e min lijjitu yimɓe ɓen. Miɗo anndi mentalité yimɓe ɓen. Soome musidɓe. Mentalité yimɓe ɓen, miɗo anndi. Ko noon e liggitugol. Mi ƴetti mi publication français on, ɓe ari ɓe jippi e hoore am. Mi gayni ɗum ɗon. Wonoyi seeɗa, mi traduise mo e arabu. Musidɓe, société men on, eɗen hattonjini ko feƴƴina en o saa'i ɗo. Kono ko saa'i ɓurɗon e sattude mo wonɗen on nini. Karl Marx wi'i, si naange ngen no mutoyde, tunngoojo no waawi wontude bantanhi. Tunngo. Ko anndi ko wiyetee tunngoojo ga, ko aade raɓɓiɗuɗo. Si naange fokkitoyi mutugol, ɗowdiiji piiji ɗin njanɗay. Ɗowdiiji piiji ɗin njanɗay. Si en ƴettii ɗo jooni littérature française on, si ɗa ekkitaade ɗo français, ko bee jannga noone e roman, hay roman policier a janngay. Goɗɗo e men ɗo yaltude ɗo inna ɗum harmi ma, mo waɗi ni. Haala pular kan kadi, ka feƴƴay e expérience ɗiya haalaaji kon kon feƴƴuɗe. Hina obligatoire min yo mi wonu yimoowo, maa yo mi janto musique. Kono poème ko tata yennooje alaa ma ɗuma, hino sellana janngugol. Min poème ji Senghor buy, ko mi janngi ɗi ko e arabu. Senghor, on ɗo ɗuma, Femme noire. Hay naane mi publie ɗum ka page am. Poème ji Senghor ɗin. Imo tawa e ɓurɓe waawude ɓen on yuɓɓude jimɗi, e enen ɓale ɓen ka haala français, hay e français ɓen. Ɗum fof no traduisa e arabu. Cheikh Anta Diop, livre ji makko ɗi no traduisa e arabu. Hannde, hannde enen kadi fulɓe ɓen, si en ɗumanto ɗo, ɗin piiji fof ɗen haani wattugol. On yimɓe men winnduɓe ɓen, innen Ceerno mo Nene Mbo, ko o winndi kon. Hiɗen haani wattugol ɗum e pular, e luttuɓe ɓen. On waawde faamude? Awa hee, musiɓɓe, si goɗɗo ngaandi makko ndin lootaama, o wonta e gaño hoore makko. Wonde a jalay goɗɗo hara ko an kirɗi. Wonde a jalay goɗɗo hara ko an kirɗi. Ñanden goɗɗo yaltiiɗo o inni yo beere yare. En fof en wembike ka. Goɗɗo yalti, himo wowlude fii tampere makko. Himo wowlude on fii ɓeyngu makko mo acci e ɓiɓɓe makko. So yehi o dankoto ɓen ɗon. Min miɗo waawi ƴettude ko comme littérature, ko mi janngata kon littérature fof. Woni ko arabu mo woni janngude, maa ko littérature française, maa ko néerlandaise. Ko honto woni problème on? He, a yii ustaasiijo, a yii goɗɗo no firi Alqur'aana, hino ƴawɗi no jiftori. Musiɓɓe, udditee salaaji mon ɗin. Udditee salaaji mon ɗin. Hinaa ɗee tiggaaje mon wiyetee honno, honno ɗee tiggaaje ɗe waɗton wiyetee diina ka ko'e mon. Si min ɗo tiggaare non, ko disaare mi faandi. Hinaa ɗee disaaje e kalla koy ko watton ka hoore mon, hinaa ɗum wiyetee ganndal diina. Hinaa ɗum wiyetee ganndal diina. Hinaa ngi hingiri giigiwi. Ko ya a ndaaru ko waawi kon nafude, ko waawi kon lurde accina. Jooni eɓɓintane en innuɗo on yo beere yare. E min ko texte mo mi traduisi on. Yeetoɗo lan si ko gootum e ne'ugol ɓiɗɗo. Yeetoɗo lan si ko gootum si ɗum ɗo wowlaama ka nder suudu mon. E hoore kadi hinaa gimol mi addi. Hinaa musique mi zuwini. Ko texte winndaaɗo on mi gollitiri. Kono si wowlaama e arabu hino dagi. Si ko e français hino dagi. Si texte on ko e pular dagaaki. Ko mbo e mo waawi la wi'ude ɗo janngi haa université. Littérature. Haa hannde janngaali e français ka debbo waccete. Ma arabu. Goɗɗo yeeto lan o janngi haa université. O janngaali texte ka debbo wona wacceede. Fii yo ekkito haala kan, fii yo anndu ñaawooje, fii yo anndu piiji. Ko hay mantayɓe ɓen Nulaaɗo. wonde ko noone e udditorgol ɗum ɗo ɓe udditorta gimi maɓɓe ɗin. Hee, musiɓɓe, no, ko jogiɗen kon, ko lorri en kon ka leñol men, ko watti en kon ndi leydi men ɓaawo, ko haqqillaaji men ɗi wonti ɓaawo. Hinaa fus. A, ko ɗum ngu woni ngi piirowi ɗo. Hee, hayi, ɓe sansi, ɓe turnooɓe pese ɗo. En fof si en accirii ni, en yeetaaki ɓe ɗum ɗo no wowle, ɗum ɗo wowletaake. Hara, a jaga ustaadijo, a ndaara e pese. Hinaa ka galle ma bonnete. Ɗi haalaaji ɗi wonɗen nande ɗo, ɓe turnooɓe ɗo pese, sukaaɓe fulɓe. Si a daraaki ɗum ɗo, a anndaali ko woni nder ton. Hinaa ɓeynguure ma nden lancete, hinaa ɓeynguure an nden lancete, hinaa ɓeynguureeji men ɗin en fof. On nanu ɗi piiji ko ustaadijo tun ɗum harmani. Nego musiɓɓe. Awa, hey. Ngal pinal men si yaray yeeso, en haani senndindirgol, ɗum ɗo ko diina wi'ete. Ñaawoore nden ko ɗo ƴettete. Ɗum ɗo ko pinal luutondira e diina, hiɗa waawi gollitirde. Hinaa imagination men o. Ko ɗum min mi addiri ɗum. Hino woodi ɗo nokkeeli ɗo buy, si a janngay ko tatara ko gimi janngirta ma gimɗi. Hino woodi ɗo poème ɓe winda ɓe poème je goɗɗo ƴetta yima ɗum musique. Poème on o harmiray ɗum. Ƴetten Tala Al Badru Alayna. Si goɗɗo ƴettin ɗo waɗi musique tappi, gimɗi windaaɗi ɗin, yuɓɓaaɗi ɗin, goɗɗo wata ɗi janngude, haray ɗi harmi. Mi anndi si ɗo ñande goo toode mi e goɗɗo meɗa yewtida. E nder ko mi yewta kon, soɓɓundu ari, mi inni, haray, ono mi inni suma sumite ko e maafe. Oya o jaabila wo ustaaden o yimi. Mi ndaari mo, mi tawi mo yurmammi. Min ko honno mi yimiri? Wono ko yimooɓe wowlata ɗum. Min ni acci hakke fi Allah. Min ni acci hakke fi Allah. Ko tindol pular ni ka ko on yimuɗo mo nanirɗa ɗum. Ko on ɗo wowli kan haala. Suma sumito e maafe na gimol non. Ko tindol, c'est un proverbe pulaar. Ko faalama wi, ko honno, ko ngol faalama jannude, ko wondema goɗɗo fillitotaako faljere e huunde si wonaa tata nde o wondi ñande o ñande. Wano debbo ene waawi sumude laabi buy. Kono huunde nde waɗata nde wootere laabi ɗiɗi, laabi tati, ɗum haanaama faljingol. A haanaa faljugol laabi ɗiɗi. Ngol tindol, hingol yaadi e maaku Nulaaɗo. Nelaaɗo maaki, "La yaldaghul mu'minu fi hujrin marratayn." Aaden gomɗinɗo, marɗo haqqil, faamuɗo, o waawetaake fiɗeede ma mboddi ŋatataa mo e nder ngayka laabi ɗiɗi. Ko nde wootere o naɓata. Jooni noon, si ɓaa tun yimoowo wowli ɗum ɗon, si cernoojo wowli ngol tindol, hara o yimi. He, ko ni wonɗen ñaawitirde pinal men ngal. Mi wowlu tun, wo ustaadu o yimi. Fii kanko o nani, hinaa pular o muuti, hinaa ganndal o muuti, o nani yimoowo no wowla ɗum. Jooni si goɗɗo wowli ɗum, hara on tigi kadi yimi. Ko sifa ɗum wonɗo lan e naɓude ɗo procès. He, musiɓɓe. Marugol haqqil e tumbo ɓe mara haqqil. Ko angal haqqil. Si a heɓi haqqil e hakkunde ɓe mara haqqil, ko a wonata feetuɗo. Jente ko mi wi'i. Si yimɓe 10 tumbondiri, ɓe mara haqqil. A ari a tumbike ɗon a marɗo haqqil, ko an yaltata feetuɗo. Ko an yaltata feetuɗo. Ko sabuna ɓeeɗa fof ɓe ñaaway ko an woni na normal. An gooto on. Ko ɗum waɗi wonde hay ko waɗeten kon, hara ko haqqil wonɗen waɗirde. Hiɗen hatonjini e yimɓe faamaɓe ko wowleten kon. Si wonaa ɗum ko an ɓe fiɗata. Mi wowla, mi fillito. A marɗo haqqille gooto e hakkunde yimɓe ɓe mara haqqille. Ko an woni feetuɗo. Ko ɗum Pullo Fuuta wiyata, ko haqqil yangata. Si haqqil alaa, awkoto tun no gasa lumba ma ronka lumbude. Awa he, musiɓɓe. Ɗiya haalaaji no wona non, haala no waawi maayirgol sabu yimooɓe ɓen. Hika waawi wuurirgol sabu yimooɓe ɓen. Holla min mi inni yo yime. E piide misal, se ƴetti ɗo hannde, sa faalama innde ɗo hannde debbo mo wujaaki. Kenu wi'eten, debbo ko naturel. Naturel ko Pular. Ko hen ɗum wari kan on no ngol ɗon konngol. Ko sabuna gimol yalti haa yimɓe ɓe wowti ɗum no ka ɗenngal. Ka haala Pular, ka maayi. Winda nelan ɗo debbo ko hono ko naturel e Pular. Winda nelan ɗum ɗo. Debbo ko naturel, ko hono wiyete e Pular. Negoy, debbo ko naturel e Pular, winda nelan ɗum. Ko sabuna yimɓe ɓe wowti. Ko no wirte e Pular? Ko ɓolo. Ko ɗum wiyete naturel e Pular. Ma melen. Ɓenda ko ɓandu meleru. No ndu woniri non. Kono ko ɓolo tigiri. Ɓolo. Maafe ɓolo ko mara lanɗan hay fuu si waɗaaka ɗum. Ɓandu ɓolo. Ko aaden ɓolo. Kono o woniri non, no o tagira non. Ɗin he, musiɓɓe, udditen salaaji ɗin. A waɗa hari ustaadijo ko waɗi ko ñawɗi ni. Mi haa nde o naniri lan ɗo haala mono mana Facebook. Ko hay si ko sama kala mi watta ɗo, mi ettoto hara no yowndira e gandal seeɗa. Mehe, no inne kadi. No hay nde on no meho. Foññe meho. Ko unaaka no ko woniri non. Ɓolo, ko ɗum wiyetee naturel. Modi Abdoulaye, onon kadi hiɗe weltondirani. Awa he, musiɓɓe, yaññine salaaji mon ɗi. O yahay janngo on français, anglais. No waɗiri non no règle ji ɗin fow. Haa waawuɗon. Si ko Pular on inna no inna ɗum ɗon duwaaka. No, Pular ka, si goɗɗo janngay ɗo français duuɓi 10, suuɓi 15. Kono Pular on kañum kan, si en janngay Pular, ene, ko honno règle wi'irte e Pular? Debbo ko ɓanndu mum, na haala wota non, Ceerno. On waawde faamude, musiɓɓe, wonde a jalay goɗɗo hara ko an kirɗi. Awa ko senngo e on baŋŋe ɗon. Oya tuma. Mi nanno ɗo goɗɗo no inna, on no ñande tati tati arno ka studio, oya jali mo ino ko e Pular tun o wowlata. Ɗo manti on vidéo kan mi wanno ɗo kaya, ko hen ustaadijo wowlata, honno fii haala, honno fii musique. Ono buye men no ɗayti. Si goɗɗo ari artiste yo e studio, goɗɗo jalimo ɓaahimo yimude e Pular. Min si mi yalti mi wowli, an a innay ko ustaadijo arti wowli. Nani ustaadijo no wola fii musique. Ko honto woni onon on faama kan haala hika waawi warude pinal ngal? Si sukaaɓe fulɓe ɓen fof yeewtaama haala Pular kan, ka yonaa gollitireede, ɓe accitay ka. Ko huunde hersirteende. Min mi ari mi yalti mi inni, ɗum hinaa goonga non. Mi ƴetti e misal Youssou Ndour. Mi ƴetti e Baba Maal. Youssou Ndour ko Wolof fof petto wowlata, mo annda aduna Allan fof. Mi ƴetti e Baba Maal, ko Pular o wowlata, mo annda aduna Allan fof. Mi ƴetti ɗiɗo ɗe mise ɗo fof. Ko jonnitugol yimɓe ɓen hoolaare hoore maɓɓe e haala maɓɓe kan e pinal maɓɓe ngal. O suka wi'eteeɗo ɗo Sayfon hannde, ko Pulaar o woni yimude, kono fof no anndi mo ga. Ɗo min rôle an on ko jonnitugol yimɓe ɓe yo ɓe hoolo hoore maɓɓe, ɓe hoolo pinal maɓɓe ngal. Ñanden suka yaltuɗo inni no onon Lagine, wota o yimu e Pulaar, ko yo yimu e Soso e Maninka. Mi yalti mi jaabii mo. Awa min ko conscience générale on mi woni e wallitaade. Hina promotion honno musique. Ko ittiri faamu mon on faaɗi. Ɓaa non faamu mon on faaɗi, nden faaɗande ɗon ukkorɗo lan nder ton. Hina musique mi woni waɗde promotion. Kono ko bee mi jonnita Fulɓe ɓen, yo ɓe hoolo hoore maɓɓe, yo ɓe hoolo pinal maɓɓe ngal, yo ɓe hoolo haala maɓɓe kan. Hay si tawi non wonde ko bee mi ukkora ton haala musique. Hara yo mi hettu daande an no mi heɓa no mi ɗaanora seeɗa. Règle ko doosal, mi falja on no ko no woniri. Hara mi hetta daande an nde mi waalo seeɗa mi ɗaano. He Lagine ko e haqqille men ɗen jooɗaa. Buy e men non, a memminoto tun immagol ɓe tappe. Si dooleede hewtii nokku goo, yimɓe ɓe miijoto ko memminagol saloo doole nden, ko ɗum wiyetee, ko ɗum woni memmingol gere on. Haray ko an woni problème on. Si tawii dooleede fuɗii e hoore yimɓe, yimɓe jaasinaama haa ɓe jaɓi, ko kala faalaaɗo yaltude e jaaseen nden, ɓe yetto ma ko kanko woni problème on. Ko an woni addude satteende nde. Ndaare Israël ɗo ɗe balɗe ɗo. Gibi 48. Gibi 1948. 1948. Ɓe Palestine en ɓe no wareede. Octobre 2023, octobre 2023, feƴƴuɗo ɗo, 7 octobre, ñande 7. Eɗon anndi ɓe ari ɓe huuɓi nokkeeli goo ton e Israël. Ɓe Hamas. Ɓe ari ɓe attaque. Hannde buy hay peeji Arabu goo ko woni innude no ko kamɓe memmini problème o. Ko kamɓe wonɓe ɓen darde Liban ɗo, se ƴetti ɗo Hezbollah. Kaka ɓe yalti ɗo ɓe darti. Gibi dans les années 80, Israël no arde attaque Liban. Ɓa ɓeɗa ɓe moƴƴini fraction fii dartagol. No inneede ko kamɓe woni memminde Israël. He musiɓɓe, yo Allah dandu e waaweede. No woniri wo, tentini no waaweede ka haqqille. Tentini no waaweede ka haqqille. A ɓe wonɓe arde ɗo ƴettalan jalnuri, nani ustaadijo no wowla fii musique, jooni ko ustaad siɓɓe woni waɗde promotion musique. Haalaaji ɗi mi janngi ɗin. Arabu ko mi janngi kon. No woodi e poème ji ɗi mi janngi, hannde ko ɗi musique. Hara woɓɓe ƴetti ɗi waɗi musique. Français yeru ko mi janngi kon. Mi janngi poème ji, hara hiɗo waɗede musique. Hollande ɗo kadi même chose. Sa yehi ka lekkol wonde ko gimɗi ɓe jannata on. Ko homɓe men woni daraaki ɗo on yimi l'hymne national guinéen? Ko Qur'aana. Ka lekkol ji men woni franco-arabe, woni diina ma ena diina. En darata ko yimen l'hymne national. Ko on ko Fatiha non. Ko ɓaa miɗo daraade ɗo fii anndintingol yimɓe ɓe, ɓe wakkilo fii haala men kan, pinal men ngal. Ko ɗum yaltoto lan réunion ji ma corto ndaari ko ustaasijo woni wolde. Musiɓɓe, en yahataa tun ka lekkol fii heɓugol meetelli diplôme. Gannde men ɗen fanna maha ɗe gollanaali en, ɗe hiwaali en, haray ko jannguɗen kon haa jooni faamaalki. Si tawi ko janngeten kon ko fii en fanɗito, ko fii en dogo hoore men, ko fii en foofu, mi innataa majjere hino ɓuri, kono haray ngal ganndal ko tampere ɓuri ɗuuɗude e maggal. Ko min Alfa Amadou Ɓuriya Jallo. Yo Allahu moƴƴina en e saaji arooji ɗi. Wassalamu aleykum wa rahmatullah. Haray en janngo, si mi heɓi feere kadi winndande nden e Pular, ngol gimɗol ɗo mi wattay ngol kadi. En e saaji arooji ɗi, musiɓɓe an tedduɓe.